Bismillahi arrahmani arrahimi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu wa sallim sallallahu alaihi wasallam. Katibul anbiya imamul mursalin. Nelaɗo dow nelaɗo koolaɗo dow hoolaɓe. En jettimo. En jetti jinnaɓe meɗen. Eɗen jooɗodi e jinnaɓe men ɓe tigi tigi no mbiɗen ni. Alhaji Baytillahil Haram Yakare Leñol e Alhaji Sammodi Jayga Buuɗi Korko o jibini jam e ode kala mo ñembi sukaɓe makko mbaɗa ɓural kala mo ñembi ɓesgu makko mbaɗa ko yoodi ñanta leñol bande en titoroma galle makko ɗo min goni kees e hono no Oumar Dore Coumé wi ni kala ko jiiɗa dilli won sababu dillinɗo ɗumenam en jetti jomiraɗo joom bawde en mbaynima Sinthiane Cheikh Siraji Dine en mbaynima wuuro ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba wuuro ngo jinetake jiiɓetake jingantake fenade Hamadi joom gonga Allah danejo mi haalde Malal Bo omo leydi Ibar o immima Mali fulɓe makko noddimo ene mbaɗa dewle nde wonno fulɓe wambaɓe gawre ñebbe so neɗɗo idima sernude hunde nde ne tampata kono wawa so gawri waɗama e faandu ñebbe ɗe mbaɗe toon so gawri ndi ɓendi kañum e ñebbe ɗe ɓenditta kañum Allah waddi ɓe mbimo gara mbiɗen mbaɗa dewle sukaɓe men Malal Bo Allah waɗi o nani ñalande nde o yewtide fulɓe ɓe ɓe mbi min gimmin maɗo nawa teddungal ngal Alhaji Baytillahi wallahi duwa ma yoni min nawana min teddungal ngal to Demba Hama Sata to Mbanan Demba gaynuɗo jawdi muɗum ha yooɗi o mbimi e Malal Bo ko fulɓe ɓe kaali ko en nani en jaaɓi ɓe kuppanima biye avion gummoɗa Abidjan ngara aéroport Blaise Diagne telloɗa jaɓɓodiren bisimilla garangal maɗo nde woni gimmimi Madina Gounass paami kees so neɗɗo juumani so tottama ko fate gueɗe gaynaka wallahi hanani humpodirde Alhaji Hammadou Sammodi Jayga Buuɗi Korko o woni ma Hammadou Mamadou Samba Daɓɓouru Adama to urulɓe bembal garmi to galle ɗo mbalmi ɗo Oumar Dore Coumé kalanmomi koɗo garowo o e fulɓe immimɓe ɗum ɓe e teddungal garowal ngal batte gaynaka Demba Hama Sata feññini ɗum Mbanan baɗum Yaya Sow ɓi Oumou Daali ɓi Djibi Sada ɓi Mamoudou Sada nde o telli jipporde avion ngaji min jeehi galle Keesi Bousso Dembel Dembaru Karimou Sadio Demba Ndiba Sane maire commune Mbane giɗam giɗo président Alhaji Mouhamadou Samoud noddimi téléphone o mi nani a naati Dakar garaɗo kabrodiren gorko pullo biteɗo Hammar Pata Sira on gorko pullo ne kala haaju mo ƴettumi minene makko darodi fuɗɗode ha gasirde sababu jonde nde ma président haalan en joni ko ɗum ɗo woni ko joƴƴini en ɗo batte gaynaka ma an Demba Hama Sata a rokki pulagu teddungal ko pulagu andirano ko a ñanti pulagu kadi a feri lawol ɓamtare a feri lawol kadi yo ɓiɓe fulɓe tinno dutto e gaynaka ko ɗum woni garangal ngal joni noon fulɓe mbi dahaɗo laaɓa jangu Alhaji Keja Hammar Saydou bowmen bismima nella maɗa ngal aleykum salam immade ammali e batte Demba Hama Sata darja mum ko lanɗo luɓi ɗum immade puɗannage yettade janalnage ɗo pullo waali fu mati pullo o donno ɓiɓɓe wuwari eɓe ñayda pullaku eɓe ñaƴƴira ko ɓe goni ko ɓe nani pullo golli ñagalde ɓe mbini warami dono pullo o itti teddengal
ɗe pawi dow hoore pulla ma Allah teddini Demba Masada e dow Yamirore ɓiɓɓe warɓe fof e dow hooreji warɓe amiri warɓe ɗi amiri tan amiri Cheikhou Sekane Hadji Dembe Ɗala Hadji amiri warɓe e Yamirore Alhaji Jowro Bukka Dada o woni président tabital Pulako warɓe kanko woni président Galban Sanfil-Dun ma haala nane immade iccoppu yettade Dakar so yama Jowro Bukka Dada an anda Alhaji Jowro e dow jamirano muɗum innimi ɓe noddi kam e telfo tawi on saha pullo noddi kam Bare Mouhamadoun Cheikhou noddi kam yaade Ivar dewle ɓiyum miñum mi hawro hen warani kam gatatiri wi kam manal bisimilla ma nde battari ma ɗo Ivar nokkina mbandi duuɓi 10 malal ɗo woni Ivar Bare Mouhamadoun Cheikhou e Cheikhou Hamadoun Cheikhou ɓoggol mayre ujunaje nogas manal bisimilla ma jati ujunaje debbi e ngaari ɓojir sappo e hirsinede ngaari galle o pullo Segel Ivar to noddani tawi kam ɓe noddiri kam famni war wittina ngal ɗo nelal yeeso ɓiɓɓe fulɓe fof e hakkunde immade on satu pullo debbo mala dum denelo malaɗo Yero Hammadou Boubou Nianga noddi kam e téléphone mi nani abba johowo Ivar na mbimi mokkima 50 000 ngaɗa pismam juuti Sénégal mbimi Sénégal nanan e mi jippima ɗo mi yiidi e président Wambayɓe Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée ba ama tukkal Madina Gounass o jaɓɓi kam aéroport bisima kam ɗo min mbina fejuma sami ima ati indo président indo camuɗa to pullo no mbiyam mi naata watiraji nanga walaŋaji dawa daña milaŋaji warta darna galleji andiri Cheikhou mo Cheikhou Amadou o wi kam mbi avion aller tour capanɗe ujunere mi yaami yiide Demba Masada warɓe duwanomo pullo no mbiyami mutowo e riisi jogiiɗo muynonoji mutiɗo hoorne ɓaleere kirim muño basalanama e magge Amadou Sana Boukari neldi kam ujunaje nogas miɗo Abidja miyan josi Demba Masada hono ni ne bandum mi wawa fillade Fatimma kono ɓe naati galle Sil Ousmane Bousso ɓiɓɓe fulɓe e dow Dakar min jiidi Ifira Djibi Ali mi yetti salminoye pullo o min e Ba Amadou Tukkal e nder Galbal Fora kanko hawji hande juuɗe japperde hande Allah Ifira min jiidi e muɗum mi yiidi Alhaji Yero Sadio Ba min tawi ko jaali e Pulako toon ɓe bisma min ɓe cilma min ɓe kolli kam teddengal mi naati galle Hammadou Hammodi pullo no mbiya mi nane yiɗe yiye nanga haqqille naata juwaɗi naawa wonkiji konne enno Hammadou Hammodi so Hammadou so abba dañima ɓiɗɗo rewata Allah ɓiɗɗo so pullo de ɓeɗima gorum rewata Allah gorko so neɗɗo a woni bammuɗo rewata Allah babba Hammadou Hammodi Allah barka mbaru hirande so Mali nanan Hammadou Hammodi e ɗum woni ko mbawmi wiide e dow jamiroɗe ɓiɓɓe worɓe fof immini kam teddengal e dow amiri worɓe Cheikhou Sekane Hadji Dembe Ɗala Hadji mi yettoye mbanana bakke Demba Masada min salmina Demba Masada gorko bambaɗo wonko gadduɗa ko teddungal somin mbinoma hol teddungal ngal guittuɗa Mali gadduɗa ɗo henna gam nawande ɗum Demba Hamady Sada ko hol ɗum wonata mi warde nakaji ɗiɗi goro mi warde keesa haako e caako sukkoro teddengal makko worɓe neldimo worɓe fof no duwanomo yomo juddi hen balɗe hankkadine kam ala commentaire saabu enen foof en puɗɗima famde holko woni nde ɗo jonde somi mbima holko wonata hen konngol ma pattam lamol faardu ɗum e bandiraɓe fulɓe holko wonata bismillahi rahmani rahim en jetti Allah e nelaɗo mum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oɗo de yoni ñembude o jogui identité tati jiida e identité baɗɗe ɗe signature yumma e baba ala e jogui identité gandal e jogui identité needi e jogui identité moƴƴere ɗe identité fof ɗe jeehi ɗo jeehi kala ɗe
ko Allah waɗiɗo he mum nden noon si ngal ɗo teddungal immima ngal ari he mum sabu min wona gi am kono hande yidde wonde nde hakkunde amen ko Allah tan andina kam anda mimi anda jinnaɓe mum kadi ɓe jooɗi ɓe nana ko kalanmi ko ɗum noon si teddungal potngal ni ari e muɗum e wonani fulɓe fof walla e wonani adude fof ɗum woni dentité ɗe mbimami ɗe dentité needi dentité gandal dentité moƴƴere ɗum ko Allah waɗi ɗum nden noon yo Allah junno ha junna haala kalaka ka tan yoni neɗɗo o si hay bien haal ko juuti tan haalaten firgitare kono yo en jettu Allah e nelaɗo mum jetten jinnaɓe ɓe jetten Allah e nelaɗo mum jetten sababu e sabu ɗum woni ɗo tan ko Allah wi en ko watawa sawbil haqqi watawa sawbi sabri enen noon gonduɗen ɗo koye gonga men noon yo Allah ɓoyno gonga yo Allah ɓoyno teddugal ngal wa assalamu aleykum wa rahmatullah bisimillahi rahmani rahim wambaɓe mbi ko dilli ko oɗo ƴeewa ko dilli ko ƴeewa ko dillini ɗum ko dilli men ɗo henne koye nder galle Hammadou Samoudou Dia ngo buuɗi koor wiɗum anda ko fiyata ko déppoto subaka sona leeli ɗum ɗo mbo woyi ɗum ɗo enen en gari en jooñe makko hono on ɗon korko biyeteɗo o findini fulɓe fof min ñaagui ko kala gorko fullo tolniɗo e tolnami ko yo timto e makko yo wat baɗe makko waɗɗe eyyi so boobo yonti tan mbiyata ko lekki findi wonɓe ko baɗal makko yimɓe kalata ala no wawi heddiɓe timto e makko daña baɗal makko fulɓe daña ko kaali hen kadi daña ko kaali daña école ko école hande e nder Pulago mi salmini on miɗo salmina Mouhammad Sammoude ceernam gorko pullo mo ganduɗa mo darani Pulago noon min mbaɗi combat ji kewɗine kay min jeehi partout e nder Sénégal nden so ardima ɗo gaynaka mo handi hen gorko pullo mo ganduɗa o min mi ala frontiére e nder galle makko par ce que teddugal manggal woni hakkudam e makko o arat gallam mi arat ga en teddugal woni hakkude amen jaaɗo ha wima suudu ma nani gallam heure mo garɗa foof won toon haysi mi tawi mo woni voyage o ala Sénégal simi ari ɓe teddinat kam joom suudu makko famille o foof gorko pullo bawɗo neɗɗo muɗum noon ceerno Mouhamed o mawɗo neɗɗo muɗum bawɗo sehilagal nango wone kay wallahi ko bawɗo ɗoftude kay o gorko pullo jaaɗo waɗi ko arti yehi Mali addi ko debba Hammadi Sada mi yi image uji makko ɓay ko ɓen yimɓe woɗɓe mbawi mo jaɓɓade haalaka noon enen bandiraɓe makko manam fulɓe surtout daraniɓe gaynaka e Sénégal ceerno no darani gaynaka par ce que min miɗo e nder hen miɗen mbaɗa organisé hitande fof journée de l'élevage mais mbiɗen jii darde makko e programme o gila o nannen junngo makko tan changement kewɗo nani henen par ce que mbo darani Pulago hambo walli amen ambo walli aynakoɓe kadi ko neɗɗo mi mbawmami haalande dal on gaare gorko pullo moƴƴo juulɗo kala wonduɗo e makko ndimago jaaroto e appi ko neɗɗo juulɗo dal ko juulɗo ko bawɗo neɗɗo muɗum